Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe, laare oɗo vidéo ko haalata ɗo ko hakkunde neɗɗo e musidɗo muɗum. Musidɗam nannguɗo gijam saɗa ñaama. Sabu ko huunde welnde no feewi. Nanngu ñaam. On udditi, ndaari, kono haandinaani ɗum e hoore mum kanum tan, haandini ko kanum e jinnaaɗo muɗum. Oya nana ñaama, wonno alaa ngoƴa, miijaaki hay huunde. Ewo ñaam, ene weli noon. Mi waawaa ñaamde tawi jinnaaɓam ñaamaani, ɗum noon mi moftat tan, mi nawa ɗum galle. Min de, kam ɗum hatta kam ñaamde. A yii omo sikkitii, o sikki on wondi ko yiɗaa ñaamde ɗon e dow makko. Mo o rewre mum koyngel koyngel, haw annda on ko yahata. On nani nanngi laawol faade galle. Ɓernde mum ne heewi ngam yiɗde yettinde ɗum jinnaaɓe muɗum ndu ñaamdu welndu, waawa ñaamdude e jinnaaɓe ɓe. Kono noon oɗo gooŋɗinaani ɗum, ene rewre makko koyngel koyngel, yiɗde faamde ko yiɗi yahde ko, haa annda ko yahata e dow mum ko. Kono noon wonno neɗɗo, ko woni ko tan woni, yimɓe ene ngonda, taw ene ceerti no feewi, no feewi. Kono noon, sa wonde moƴƴo, ene gasa wonde, so ɓooyi, ngonta moƴƴo. Wonno neɗɗo waawaa dañde ko ɓuri jinnaaɗo muɗum, oɗo suka ko ɗum holliti ɗo. Wonno jinnaaɗo no foti e ɓiɗɗo ni, fawaaki juulɗo e keefeero. Heddii noon, moni kala ene foti nanngu jinnaaɗo mum, nanngugol timmungol. Omo yuurno, a yettiima jinnaaɗo, nene nanngu ɗo ñaam. Yummiraaɗo o ñaami, wi, "Anne ñaam ɓiyam, yo Allah waɗ e ma barke, yo Allah waɗ e ma barke." O ene yuurno, kanko o weltiima nde o hokki jinnaaɗo ñaamde, jinnaaɗo kadi weltiima nde ñaamde e ɓiyum. Nde ñaamde ko ɓuri ɗum welde weeɓaani. Oɗo ɓernde mum boni, miijiima golle waɗatno, tawi ko e juumre woni. Saanga nde yummakko leli sellaani, ene woni cowiiɗo, ene wonde hoore muusoore, omo fija, o wiya, "Neene, immo addanam ndiyam mi yara." Yummiraaɗo no ummo ngam horsinde ɓiɗɗo, kono noon ɓiɗɗo o laaraani haqqe jinnaaɗo o. Ayi, o yari, yummiraaɗo noon ne wondi e muusalla. Ayi, o wi, "Ndiyam ɗam hay ɓuuɓde ɓuuɓaani." Ayi, o miijiima, o tawi koko boni o waɗi. O tawi koko boni o waɗi. Ndeke noon, neɗɗo fof ene foti ƴeewde ko waɗata ko. Neɗɗo kadi yo laar musidɗo mum mbaɗo geɗe moƴƴe. Ayi, o yii oɗo ɓiɗɗo ene darta barke e jinnaaɗo muɗum, ene lawƴa koyɗe muɗum. Ndeke barke alaa ɗo waawi heɓaade so wonaa e jinnaaɗo. Ɓernde makko boni, ɓernde makko hecciɗi, o hooti mo wonde ɓernde heewnde. O yettiima galle maɓɓe, "Neene, mi salminiima." Yummiraaɗo o haawaama mo. "Bisimilla, neene, jooɗo." Yummiraaɗo o haawaama, yii ko meeɗaa yiide. Ayi, kaawis Allah nanngi ɗum, kaawis Allah nanngi ɗum no feewi, no feewi. Kono noon wonno ko neɗɗo tafta neɗɗo banndum, sikki alaa kanko o felliti ƴeewde barke e jinnaaɗo makko debbo. Est-ce que mi duwani ma ɓiyam? Ɗum de haawi kam. Aan de a wayliima. Aan de a wayliima. Ay bojji keɓi jinnaaɗo o ngam waylaare ɓiɗɗo gorko o. O wi, "Neene, hoto way, ko barke laartanmi." Ayi, aduna noon ko noon tan, neɗɗo kala ene foti laartude barke e jinnaaɓe muɗum. Eyi, hay gooto fotaani aaƴaade. Ɗum noon, banndiraaɓe, on calminaama kadi, on mbeltanaama. Jam kisa Allah.